wayni sehelmu jeddudo dooram to cerno am mon andi non on ko gagno cerno makko cerno yandi kala dum cerno o kala di andi dum kono ko mo faala kono ko mo faala o jeddudo haayiya kawase waliyaabe waliyaagal jangataake to bindol ko loowehe neddo o Be batiko. Cerno wio. Sodano yam. Kabakonjam. Cerno adana. Jodini. Bariko. Tugori ni nyamangal. Bagi kabao. Yara. Udi Ramadan. NMP Lubain. Oya jeddudo. Meidi yeddudo kisa. Mo anda. Ngol pitol. Ko makko yollo ho derdo. Wallahi. Dal sikitaade gol. Maudo. Lamdo. Gando. Neddo. Daldi de. Jiddo o kam. Ibo saran. Mo cherno. Min garno majurade. Men bayri mayide. Meden tori du'a. Wallahi yafo men. Men bayri do. Oda. Seda yo. Ningem jabo. Yawno jayen. Boy awa. An. Do e dumunna mi daltamma. Mi du'oroni non. Mi dalta kodoma. Sabu mon heñi. Bebi awa. Yo cerno tawa walli. Ayir bawo. Mi do lirno bayeri. Mi doto. Kari nauna. Cerno wi bismillah. Wadi du'a. Mo ardi o. Dowtimo. Haala damal galle do. Wimbo awa. Tawa artoyi. Cerno daltanima. Ko a heji. Min laaba. A arta joni. Awa. Mbo fokiri. Mbo yaya do bantado. Redu wikid. Mbo turi. Mbo turi tan. Lubi konjam. Cerno o yalanno gadam. Ya ko redu makko rolam yahanno. Cerno ko bandu mundu won. Berne makko ne. Tupine. Kombone iroye. Sabu di andi. Jikumako. Suka ya. Dainibo. Koma wada fere. No elminiri. O mako jikku. Hambo wonta neddo. Neddo yono hebro Allah. Sarende. Bandi ari. O iluba konya. Lipembo. Belapimo. Oro iuri. Wiaro cerno kari. Donde bonaptembo. Cerno hono hebirta. Cerno hono hebirta no kodo jarodo konjam. Bedondibo. Pegartiranibo cerno. Namo heñino. Jo. Wana cerno. Dalmiya. Ko wallam. Hami furobe. Mau begadimo ko? Bo wibe yo? Mimmi yarani konjam. Cerno o taumi. Yara konjam. O wimbo. Mimmi yarani konjam. Ko fokkid. Jarda konjam. Badini. Woni konjam gundo. Ganki. Sikirare. Bonu. Mauni kinare. Konjam badini. Jotidaran? Battim. Dum urimi to bernde. Chodoimi. Dam zahiridam. Mi tuppadon. Hodam da wiltan. Anantini do? Dum wadi. Ata ajalu. Henyare. Minas shaitan. Ata ani. Jamjinade. Minallahi kay Allah. Minallahi on he Allah gondi.
awa dental bangal awa dental bangal ni wana min wa ini wana mako wa ini ko du'aji mon ko du'aji meden sadaji mon e sadaji men hawri hawri hikka ko hawri do ko neddo warani wad neddo warani wadde kancangoro asosani yimbe be chasani ma hawri na ko forini jigumongu forini no Allah yobane wali yabe cerna ama saidu bedo nyande wo di giwlo ha he chanki musura heddima fofangongo oyenindi heddo emen ha yawmal qiyamati wali Allah maira be madina be gariyan o mi haliha hombo haliyan satuyat be jabaramo yotina ziyara ko batido ko cerno amadu ari ha endu sudu almudo makwa adama gejo wadi ni imi dakar ari fukido bagasi nani ben kala mbona rono dembo Moy moy rewbe minela e cerno bon haccar sudu ro be bimbo cerno e uddi te on dani moy cerno udiri imi ma ihala be bimbo o idani bimbo haccar moy bimi cerno e lebar sudu ro bari mo tari do mo soli tel mo fongo do waji o yimo yemi waji o yemi cerno yehi Mbadi kabbe didi kalesi moy didi an wodi moy didi naba madina mawdo kari hobe ji ani bon be choda maja be chakko nodda chero muniru kala nabo bo hali nyallangal Mbo wi kam Mbo wi bo yachiro lewrunduna dum woni jango jango lewru suma yarte pour wona julde jachirime mbo yachiri bo laara lewrundu temin ko mi jodi tema ko mo jodi da to der suudu bodi jachirime mbo yachiri dan taw mbo yahi mo tay cerno yahi Amadu ful bekelima kalo be pular pajabima sabu famde ma alla jabama kala julo mala tajima ya sayyidil awwalina wa imamul akhirina wontani gulali cera wiyo dum wontani dum gulali gudimi sudu mo ojiri sudu ndo adama men nyappi nay adama be nyappi nay min hakil am tv mako hakil mako wi ko adama wayli ko adama wayli do cheru amadu walla ko goddum on sam mino diwna on sam bon diwna adama dogiro galle yo hoko kewir galle wi hoko kewir o galle be noddindiri mabbe pibe ndo fenande koko re moy yo rimande re wanti hanti nyallangal piyu ko gulali dum nangi mo dum forso redo nangumi mo nangi telefon o mo noddi cerno moniru mo wiimo ko han wanta sadaa walla jango wa fere joni joni baden dum men kawri e hala moy be kawri e hala wana waliw men o wana waliw men orande waliw ko mayra abdul qadir zailani komo mayiko gorol ba ongol wiyo ko muen tombo uboyre gorol nene o wiyo ko muen mo uboyre be garido sudu pour be pewja be buddi be tay fureji didi bo borli dayo abdul qadir boyo nene nabe ngol do bo wi nene nabe ngol baba nabe odo Allah akbar mim min halani karfeje mim jangoyano karfeje moy yona karfeje mbo haltani de ko wali yagal halteni nanti ndo do wona nan halaka ko ben tan woni to bernde mbo wi yo ko wali yagal tan woni to bernde makko ben tan gaboto ko ben tan bo abboto sab mim min andi mbo makko mon andi gab gawri gawri da boyre gawri futa ko gawri futa di buri rabbide e ma di buri rabbide e mabbe Dartino den ko jahere Dartino en ko jahere en ko Bajorobe en e radioji Bajorobe e radioji di conférence e conférence ji di e gammu kari kala e gammu kari e gammu kari odo hala odo hala odo atta odo aja dum ala do gammu mo wi dum ala he odo gammu wonayat dakhamme imano kebda o iwo yadon kora a ari no gardun dani ana borani hay hunde
dum wadi non mina jara Allah mon jara Allah mina jara on mon jara en ndi koñiraari okori on moy okori en do alhamdulillah min ko de kunte mbur jogi moy de kunte mbur moje kala ko jiidon kala ko jiiden nyamden do jardon do jarden do wasadun wasadun etundu wasadun etundu wasadun alhamdulillah yimbe no teddondi yimbe no teddondi no jiidondir no jiidondir no nangondir no nangorir hala cerno amadou hala cerno amadou saydou barni be barindi wayno dirde moussa moussa dendine dendine ko nelno mamiko waradal banjalo duulondi leydi funnange hirnange dum be bayno ri dum bo wadi jabani bo dum bo wada on jabanani bo dum bo watani mo yahdula mo hala mo anda wana mako ko shakti jani wana mako ko sahibul faid sheikh ibrahim nyas wana jangugol wondum waliyabe taabe piggima taabe pingima taabe pingima aluba lubbe balngol mabbe gol mawdo pullo fura aranno sama sansan cernaajo hawri mon arsidon mo itti indal tari mo okimo ladifri tawa wonde itawa bay jawbe dino hande be dido be jawa bangde mbowimbo law ko ayeltono nyamoya joko asanda birda dum kala ka wonda nyama tan jami konne mboyay mo hori kanel tay non min jaarigi makko jaarigi makko ko patron avion ardara wuro sogi dakar avion minter ala ko manki min on suudu makko suudu makko du saku mew carton warga jotto don lewru yo nyammi mankani garmido barido ji minena me ba moyi nene makko e ba makko no burdi mi sehelagal botachi goreya metachi jadigal metachi si alla jabi mi wawa gandal walla mi hora bismillah mon dum wadi men kewani sehelabe dum wadi cerna wi yo sehelabe kewani rabbi de hala yo Allah okku en batte waliyabe no Allah okku en batte waliyabe on pullo fura kuntel dabbel barke Allah Yottiran mo feri galle jaarigi mako si Allah jabi men nyammintama ankori amala jaharonde ladde a hepta nyammi ay hunde awonta minen de men nabantama nyammiton bimbe mino do nyamasiko moy mino do nyamasiko babam into babam di hoya sasiji be pi gandidum nangumi kuruso mo nangi kuruso Chodoy mi 50 la ciri Jordi No oni watu Be bulna diam Me bada lamdam Be nyama Be dawa Mi arsihan Be jara non to dual Alansara Me bulna Be bulna Jordi Me nyama Botari hebiba Ha Lebijegom Kartie ovi Enen o gondodo Ala debbo Do moira Oh ro wuri Be jurmambo Yari Ko du'a o jabo honi Galle mama yereso Addi boli Galle algasimo Addi boli Galle zakaria Addi boli Galle yusuf Addi boli Galle tete Addi boli Woni nyande o Lebbijegom Lewriyo Boli arado galle haabo imi kanel non goni nyombo woniri du'a jabima Minen gandi moy makko bon andi jangugol fuuta heba boli nyammi tawa dum do mum no fori sattude
mi eyo mbo wi eyo inde ko nyammi eyo nde inde ko nyammi addi mi accata nde mre mi daltata dum dum wadi pullo fura dum wadi pullo fura on jangidat fatiha bawa mbo wawa kono gundo fatiha mako datta maronde fo jabaadu dum be jabaadu nde Lasarari mum Godada maronde dum kam Allah yokki dum Allah okki be dum yo Allah accidene no Allah aldu en yo Allah accidene no Allah accidene hormanelado Allah Allah jaba ziyara o wodi arobe baydi wodi arobe ni men kala meeda seeda ndi konyiraari ganniyani no boy mo anniyani no bajarnabe surtout jaati kunda tentini jaari kunda nabe cerno sidibe ma ballendum bo hari morondi ha morondi yo Allah yob al mudaga No Allah jarru an budagal No Allah surru No Allah ren No Allah won ballo e barke mawbe amen No Allah adduya jende No Allah adduno ligore dine ligorane endam ligorane en sari shekti jani ligorane al mudagal No Allah waden almube No Allah waden almube sukabe gone almube wona bobojidi ko enen sukabe gone almube neddo tamna hore mum neddo mum ni Allah loba dum kalandoma o daynima kala ko jogi khalifa songarake yirbata kala ko ala khalifa yirbat songere sabu itaja endam an andala Te Allah wi tajatta jodo endam jalte e dum awa pole e dum de Allah okku en serembe nafobe en mo enen piu mo salmini en cerno wi do jungo mum do jaben du'awo pado yem bottari fana julama ko ziyara ara wana gammu wana conference samba e demba di kala dum adani en do addi en do ko ji ondiren kufondiren kalmondiren gurnondiren du'ondiren hala hew ka addani en do uri ka mo hali do ka muk dum addi be jida hala hew ka ha heddi non cerno makko nyabali o ko ustaz mawdo ko neddo beldo en ko neddo teddudo no Allah teddimbo teddimbe ngurene kala e men gardo ziyara no Allah naftirdum barke horma shekti jani no Allah okku en ko wadi barke no Allah okku ko wadi barke fatiha he salatul fatihi Bismillah. Jarga pakan. Kantoro. Maliki. Bisabor. Pachana. Mosalminibe. Ko be gondo doide. Cerno Ahmad Saidu. Awa. Serembe ko won do ko yaafo. Serembe wonbe do be jaafo. Mo faala do fuyde faandu seeda. Mo toro du'a. Cerno Musa Mbalo di jodi. Mo salminimbo. Mon tori du'a heerido. Hoko wadi non. Han. Mo jodi mo nangide makko juude be badi du'a mo wiya garta do ko rukiyo hay bubu wombatama ko ngol lawol mo andi cerro saliw dinangondiri e cerro Ahmad Saidu ko rabbi di hala be jadi ha o nyambo nangimi jungo mo yaharon mo wi jarga mo wi monam mo wi amati jani fembe da ro dine mo wi mo ko immi do ko ha immoro ko fokirian a fokiran o immi man a jotako he pachana Mitori mama non wala dabbu kubeje wala dabbu nai wala dabbu bey wala dabbu kale dabbu na yimbe dabbu yimbe gona hakkunde jalajang he madina ha digga pi abboy ho madina wa inon
Wayno wa'i non bol halani mi kala sifa bo halni bo sifa di wodi do mo bo re hirnangi yamirima mi shakirima mi be gombe don be du anoma ho a heba fere mi yamirima mi du anima ma ko fo ko ji kayno re mi hirnangi ko keba fere mudum taweda nani dum man tori mi do porendi do ko mo wi mo tori ma ngallo dental do hanko rendi do ko mo tori du'a mi ala kubeje moy mo ala kubeje moda bani nai da bani be'i moda bani kale me ko a banno watti dimmi e cerro amadu ha cerro amadu nangi mi juude temedere ala ko watta e di leydi komine mbaddara ha immi arde iwi arde ron ari kala haado am Cerro Amadou ko nangirnomo ko ko duino ko jaabima ko rabbidi hala ko Wayno wa'i non mi soglani on tuma be mo soglani hay hunde jawdi bibbe am di janga bibbe makko di janga to Dakar keba liggina ma to Allah ha be di nodidi Allah ikinadi ayita a jango yi a arti tawa a jango yi arti musibbe bammabe e musibbe nene mabbe ko ben biita cerno noroda dabboy inde cerno dedo wona cerno en daw nani alam boy bo anda ho en nantini ma halaka Ta an jangoy gartuda be mom beeram biita ma cerno sottude dabboy goddu dabboy inde wonde a hebani taw cerno Be ko mantam mani Sidi be di andiri dum cerno mum Han minenga makko mabenenga men ganda faran moybe ganda faran be ganda Abubakar Sidibe hinde gollal yottina neddo to bandu yottaki Mina fala almubebe surtout almube leydi am tengtini almube leydi ndido ndi leydi do tardini almube ko biegol cerno tan noto tedi andi cerno ya wana samakala jodo adama Sayyidul awwalina wa imamul akhirina Muhammadu kido Allah himbe fulanu be jidima Sayyidul awwalina wa imamul akhirina Muhammadu gido Allah o yimbe fulanu be jidima
Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o himbe fulado be jidima Muhammadu gido Allah o Muhammadu gido Allah o bayi musama do yidima Allah yinno enne laado Allah Allahumma salli ala sayyidina sallim cherna wiyo Allah yinno enne laado Allah cherna wiyo en dabbindi naddo yewrede de sabu jonne de juri haran ke ben konyitaari baraji boy bismillah ma Shalmini hadara opiu jomaabe hunde be kala gari share maunde ka e tundu mudum piu jiguran woni goddum be jafooray den tangal juuri woni ko be tawi en do kono si Allah jabi han mabbe do mabbe ko be do sabu be kollu en jiggo jiggo ko jibinta ko e jabu kantan okarama dum tinare okarama dum Goraguma okarama dum waliu Allah wi bi qadiri naam ma tuhibbu naam tanalu naam imdaduhu naam fal qawmu naam fazaqa naam non yo Allah feewnu dum non Allah feewnu Allah haliji di kala garbe do onji ama gorobe ala ko wadoya do no kandejo o watani si oro fokirian weddo chawge on sawugi no chawlengel gorobe men be no sakuber goro wono sakuber ne mumde eden jogi haajuji yandi no Allah humto haajuji di ndi men leydi yandi Allah topdo barke no Allah topdo barke yandi Allah adduha yandi no Allah addu yaajende khormane laado Allah do rayoni cher wi ziyara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fati lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasibil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa ala alihi haqq qadrihi wa ala alihi haqq qadrihi bi qadarihi al-azim subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sallallahu alayhi wa sallam Allahu jumman najulan ilaahu sallallahu alayhi wa sallam Cherna wi yo himbe be munyanedi wodi arbe do konyiraaki rawo sare maaja na be galle sumundu kunda ben non Allah wadi konon Allah wadi laamu bajar ngu non ko cherma ma yero so woni jaati gi mabbe si Allah jabi wadi ko be garsan do raw dum wadi ko be garsani do raw wadi men wi anno colonel buoro dum wadi mo wi anno colonel buoro si ziyara o yawri gara ko do dakam jaarigi ma mojo falta ke ro teddinta ba mabbe ko neddo mojo wonno darani do dine enen kaltindiranen baawu men mojjereji di ko wada mojji ko ko bedi ko yandi kaltendum aduna ko pillari kun
kun hadisan nam hasanan hasanan liman waa liman waa aduna aduna ko pillari won pillari won pillari mojiri wonande on pinlido wonande on pintudo wonande on pintudo dum non Allah jabanen amin fatih salatul fatih himbe be dabbe koñitaari fana mowi yo fana julama ran julama jodama jodama aduna o ihenyori aduna o ihenyori nawnaale igodi nawnaaje igodi haajuji igodi haajuji igodi ha heddi sare maunde ha heddi sare maunde ponnobe arde hanki ponnobe arde hanki dari han be bala do han be bala do han jango o wattu jango o wattu be dal toyre minen ga amen moyo ga amen baynagol baynagol di hada Allahumma salli ala Muhammad mutina ko charo haaji Allah kere kere jode seeda jode seeda jode seeda Allahumma salli ala sayidina Muhammad charo Muhammadul Hadi kan godado to gine konakiri sare bi rende sare boydo moyo mo salmini dentangal piu hay goro mo yejirani hay goro mo woppani makko on ko bandu ndu woni arani do bandu makko ndu woni yiaka do kono non anni e makko o e golle makko de ruuhu makko o men gardi e modum cerno di wondi e mum do mbawi mo salmini khalifa o mo juurima mo nyaago du'aw no sabunde lamdi fam golde neddo ko fami ko wawata wadde ko ko andi ko watta awa eden gondi do e hunde maunde cero Musa Mbala wona sedaajo de mi halana en dum boyani do o almudo Boubacar Sidibe taymo wonno no bo sangani taymo sellani ma sipire mum do dubi walla lebbi meden sipire dum ton ala to yahaka nyande worere moy men yomi holli cero am setti jani bo jabi bo sellat mara ziyara o kona he bawo makko cero Musa Kalamini koy tawni makko mo jodi do kona he bawo almudo nawnu nodo o cero Boubacar Sidibe Kalamini mo jodi do ko ala sede sellani awa ko dum woni sede yimbe a andan neddo gandirambo hakil on saane jaba neddo holla dalil yide yabe nomnaani bo haali do cerno ko mi cerno tan antumbe maada be o di heddiide cernagal webaani awa bakilo den nangen ko Allah wadi ko jaben ko Allah wadi ko ensemble jabana en bo jabanta ko jabbe bo wallata ko jabbe bo wallata ko hawrube dum non no du'a makko jaabo hemen kawren gonen hawrinobe kebe barke o salli ala muhammad dum do rumbi non be do bay jonne de juuti wa salam